بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مسبب أن أندن إدينا مسبب أن كدنجل سبو سومي أن هيوتي قد أباكم هيوتي ليلة القدر جمع مؤندن دهور ما سبحانه وتعالى وأنيئن كو خير من 1000 شهر هم موجي بوري لبي ولوري بوري دوبي چپان دي جيتاتي e duuɓi tati e lebbi nayi jemma gooto daari ɓural allah subhanahu wa ta'ala rewama e on ɗon jemma o okkuma ɓuri gurdam maɗa ɗam e nder jemma gooto a yeebayi on jemma ɗon wallahi ɗum ɗon ɗen haana on jemma ɗon mo hawriti e makko nelaɗo maki alayhi salatu wassalam man qama laylata alqadri imanan wa ihtisaba غفر له ما تقدم من ذنبه رواه البخاري ومسلم نلاɗo maake mo dariki juuli on ɗon jemma allah yawtanaymo bakkatuji makko feƴƴunoɗi ɗi ko honde tuma on ɗon jemma ɗaɓɓete kaka sappo sakkitoroɗo nelaɗo maaki alayhi salatu wassalam iltamisuha fi l'10 al-awakhir min ramadan ɗaɓɓete on jemma ɗon e balɗe sappo sakkitoro ɗen ka sumoye o maaki iltamisuha fi l-awtari minhu ɗaɓɓitemo e jemmaji fuujuɗi ɗin nogay e goho nogay e tati nogay e jowi nogay e jeeɗiɗi nogay e jeenayi ɗaɓɓiten on ɗon jemma wakkilo o jemma ɗo hara jemma wala wakima heɓe baraji hewɗi wakkilo ɗen ko feƴƴay ɗum ko lawuto ɗum a anda si ko arta haray hiɗa wuuri a anda ɗum a fellita si allah tawnima e oɗo on wata yeebu oɗo wakkilo no gasa ko arta tawaytama heewi feƴƴinɓe atti ko atti sumoye oɗo a anda an kadi ko arta ko honde to mo wonata subhanahu wa ta'ala wi'ino wama tadri nafsum maza taksibu gada wama tadri nafsum bi ayi ardin tamut a anda ko honɗum faggotoɗa janggo a anda ko e leydi hondi mayata ko honde tuma ko sa'i hombo wakkilo atti lawade wonde nden ko lawoto ɗum yo allah subhanahu wa ta'ala newnan en o tawna en o wawna en wadde ko yiɗo yalli en dattiɗo jemmaji arayji ɗo kom o jabana en wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu en ɗan